Kolluɗo hay so wona jannguɗo, coyneɗa pullo ngannda, noddire pullo nooto, taw fulɓe ne ñohe jaabo, taw fulɓe ne piye ɓooro. Ɓen ko agaaɓe baali kamenayi e julankooɓe dare men. Fulɓe fof ina ceedi, innde kane yannge kew men, kono ñalɗi pine gure men so ngenndiyankooɓe noddi. So ɓe ngaraani, ɓe ngaddaani, hay so ŋakkaani tek maɓɓe, ɓeen keewaani jannguɓe, kono ɓe keedaani caggal. To gannde danawal e ɓalawal, faddude e jamre penngal. Eɓe nganndi ko leɗɗe cafrata, aɓe pira so nagge huuni, eɓe cifo koode kammuusi yehi haa jamma jenngi. Ngal ganndal maama tawra pinal koye fulɓe heddi. O wi fulɓe yo ketto tesko, kinɗe kam e leñol njiida, mecce ɗe kam ko liggore, ko njuɓɓudi renndo wonno, waɗa haa ni wo nguurndam. Nde maamiraaɓe men ɓennuɓe, ɓeen kam ngona jannguɓe, kono nganndi ko mecce firtata, mbaɗi jonnge denɗiraagal, mbaɗi yano e taaniraagal. Tawi mbimi fof ko gootum, koye galle gooto ndawɗen, yo noddire pullo nooto. Kinɗe kane mecce ceri en njanngen, ngiwen e majjere ndenten, ngonen haɓɓere kiiɗen o ɓalale ɓakkere, ñaagoɗen jeyɗo moƴƴere, ya barke abbere, tantane jabbere, debbane luggere, yorane hokkere, unande wonti lonngere, ñamnoɗo doole moƴƴere, yalla ɗo kawral, ya barke baaba Adama. Ɗum noon dokketen heen ko yimre meɗen nde mbiyeten leñol so yonti, nde leñol wiyete woni leñol wonde ko leñol ko ma tiiɗo finde jogo faandaare. Sagataaɓe ndado tiiɗo kanum en ngoni yaakaare. Jalluɗi hannde janngo laato sammeere, dawruɗo lewre mawke tokosi nduuren ɗum fooɓre, lewen haa yaade rema ɗum ari yooɓe. Moni fof yo ƴettu waare njokken nde lowre, ngare teenen leɗɗe kuɓɓen nde foyre haa yeyno ñiiɓe ceeren nde niwre. Mbele woɗɗuɓe e ɓadiiɓe coyno nde oyre, kono hoto lanke koyɗe ngam buɓɓude koɗo. So tawi tan mofti aawdi ko ɗaminaare ngatamaare, ngare liggonoɗen janngo ngoppen yeebaare. Ko majjere e ɗaminaare nawi leñol men moobaare, mawnikinaare hawtare lesdi ko halkaare. Kalɗo kala fiito becce nawata hay womre, piyaaɗo hello fof ɓiicana somre, so fiyaama womre wala e aññeere. Fulɓe noote noddaali ngoppe lunndaare. Moni fof yo addu seeɗa cukken kala yolnde seeɗa ala bundayde keɓa tuufeere. Mbaɗen tuufeere dow tuufeere haa tolno waare, sabu ko ɓalel dow ɓalal tuuwi jimte nder saare. Ko baadele dow baadel haa caali mbaami, gabbele dow gabbel haa muudo heewi, leeɓol dow leeɓol haa sukki hoore. Kuɗol e dow kuɗol haa hundi cuuɗi, kono so woni gootol hundata hay nguulu, kala ko teeli heen nafata hay huunde. Nde koriɗen ni waade ɗum haɗi leñol men yaade. Kala huunde noon ko ma waɗa gardiiɗo, kono wattu laaɓi bonɗo koyni hoolere. Nde ñaami ngaluuji cakto sirluuji. Ndeke ngardinen ganndo teeyɗo, peewɗo, gontuɗo gaynaako, jaalo suuso, mboy mo doga yeeweende, deppo hoore, jaɓito cagaleeji. Iwra wirngo forlo e cirindiiɗe, leppi juuɗe, horito yugareeji. Ka haala fiɓo firɗum aynaaɓe, fulɓe njiidu leñol certito gowlaali, njidda jeeri nanta pulereeje. Cifte tindi pine men aadaaji, aadaaji fulɓe majje teeruuji, jime jimɗi ɗalde aynaaɓe sellinɓe haala kumpa mbindiin. Waawɓe jaraali pentata baaruuji ŋaabaaji maɓɓe mergata yime yanke. Haala ñawno hoto woni yime yanke baɗɗotooɗo yaare fewjat jappeere. So ɗum alaa tan taccata nde yolno mbiɗen Ceerno Mamoudou de sarnomi nde yimre adde yeruuji faccira ka haala. Sabu pulaar ko jeyi ma ngesa waaɗo almudel maaɗa waɗi heen njesalaari. Jebbol pulaar mo tampa eeraade lottodaaɗe sayfiri pullareeji miijooji mawɓe ndurta e sangaaji. Ɗum noon, pulaagu on calminaama, on njuuraama. Banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama, on njuuraama.